الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء، صلوات ربي وسلامه عليه. وبعد. En yetti Allah haanaaɗo yetteede. Neemaaji ɗi o neemini en, neema jeyaaɗi e neɗɗanke, high class animal. Neema jeyaaɗi e mofte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En yettii mo o neema ɗo, en torike Allah yo ɓeydan en o neema ɗo hawnaade en aljanna. En duwanike Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, koohoojo meɗen, patronjo meɗen, maaɓaniiɗo en, ɓursi mawɗo nawyi, o nawni nawnaare mayde, himo mari boobowoy. O maraaka o acca koy no mawɗo maaporta ɗon. Nelaaɗo meɗen no maaɓanii ɓuri ɗum ɗo. Ko ɗum si ɓe humi hen, si ɓe feƴƴini. Ɓe maaki, "Taraktu fiikum isnayn, ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, kitaballah wa sunnata rasulihi, salawatu rabbi wa salamu alayhi." Mi yehii e no, kono mi accirii on piiji ɗiɗi. Si on jogitike ɗi, on majjataa ɓaawo. Si ɗon majjuno ko haa jogitoɗon ɗii ɗoo, on majjataa hannde kadi. Deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah arke joggol ɗii ɗoo, ya rabbal alamin. Mawɗo muuɗum khutba men on no yiiloo fii ndondi. Kono no woodi ko adii ndondi. On tigi nawnay, o maaya si rone. No ɓe ƴetten ɓaawo seeɗa si yaren ka ndondi. Ko adii kon taw julɗo si nawni yo ñawndo. Islaam o yamiri ya ñawndo. Kono ñawndore ko dagii kon, ko harmi kon sellintaa few. Ko wanno ka Islaam o relɗini wonde, si tawii on tigi nawni ko ya hiwroyo mo. Si a hiwrike mo, jannganaa mo duwaawu haanaaɗo janngeede on, wonaa ya jooɗo neeɓa sakko sinca ko wiyetee ñoore. A yawnu ɗaɓɓugol baraaji ta addor bakkaatu. Jannganaa mo duwa honɗum? La ba'sa tahur, insha Allah. Si ɗum ɗon feƴƴii, arana ndaara alhaali makko no fewnori non ɗen. Si tawi o hewtii lajal, ko timmugol lajal ngal fewndi, longinaama kalimatu la ilaha illallah. Ɗo karamokooɓe ɓen no senndi pence ɗiɗi. Woɓɓe wi'i ka longin mo, wi'a mo yo wi'u la ilaha illallah. Sabu ɓaarogol e kuugal Nelaaɗo e hadiiseeje makko ɗen. Ɓe wi'i dalil maɓɓe arano on, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, ɓe seeninoke ndaaroygol Alyahuuda on paykun nawnukun. Ɓaa ɓe hewti, ɓe longini mo kalimatu la ilaha illallah. Paykun kun ndaari ben makko. Ben makko wi'i, wi'u ko o wi'u kon, o ko neɗɗo moƴƴo ni. Ndaarewa o no wi'i ka muɗum ari ndaarugol ma. Paykun kun wi'i la ilaha illallah, wonkin kin sooraa ɗon, sortaa ɗon. Hono maaki mi yettii Allah, Allah dandii oo ɗoo yiite sabu am min. Ɓe wi deuxième dalil on, Nelaaɗo maakanno bappa mum, ya amma, qul la ilaha illa Allah, kalimatun uhajju bika inda Allah. Ko yo bappa, wi'u la ilaha illa Allah, konngol ngo mi dartanto ma, mi wenja ka Allah, sabu ngol ɗon fii ma ka Allah yawmal qiyama. Mi ndara si Allah yaafoto ma. Tenen ñande Abu Jahal no jooɗi, sikki Abu Sufyane no jooɗi. Ɓe wi a wiyay ngol konngol hirsina fure ma ɓaawo ma. O heƴƴiti o ndaari Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O wi, "Muhammad, si wonaano fii ta fure an on jalkide ɓaawo am, mi wowlayno kon ko wowluɗaa." O maayi o sintiraali. Ɓe wi dalil maɓɓe tammo on, hadith woni ko Sahih Bukhari en maaki, "Laqqinu, longine, laqqinu mawtakum la ilaha illa Allah." Karmo ko ɓe ko wari ɓe wi, "Hii, no tabiti yo longine, kono a wiyata yo o wi'u." Woni dalil wi'ugol ɗa yo wi'u, si ko keefeero wiyata yo o wi'u, julɗo o wiyata yo o wi'u. Parce que sa wi'i yo o wi'u, tawi muuseendi no fooli mo, o wi'oyi ɗon la, hara o yeddi konngol la ilaha illallah. Ka wi'i tun la ilaha illallah, haa o woola. Si o wooli deeƴa, si o woolti konngol ngo kadi, filloɗaa ngo geron haa o woola ngo si o timma. Sabu Nelaaɗo maaki, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhala aljanna." Mo sakkitoro konngol mum woni la ilaha illallah, o rewnaati aljanna. En anndi noon o aljanna, mo Allah wi, "A'dadtu li ibadi salihin ma la aynun ra'at, wala udhnun sami'at, wala khatara fi qalbi bashar." Faqra in shi'tum. Allah wi, "Mi heblani jeyaɗo an on ko yiitere yiyaali, nowru nanaali, ɓernde e ɗuuɗugol miijo e yaajugol miijo, ɓernde waawataa anndude haa honto mi ko mi heblani jeyaaɓe an ɓen kon." Jannge kala ko faalɗon janngude. Ko ɗum e hadith arba ka Sahih Muslim, sakkitotooɗo naatde aljanna on ko fokkituɗo naadoreede yiite. O inna Allah, lettugol an ɓeydataama, yaafagol lan ɗuytataama. Allah e sa naattan lan ka aljanna, kono yiltan bete ka yiite, mi fewtira ka aljanna. Allah wiya ko ɗum tun faalaɗaa. O wiya, "Hii, Allah ina jaɓi." Allah yiila mo yeeso ngon, o fewta ka aljanna. O inna Allah, lettugol lan ɓeydataama, yaafagol lan ɓeydataa mawngu maa ngu. Mi faala ya ɓattinan ka yeeso, a naatataa lan. Allah wiya fuɗɗi firtude, o inna mi firtata hannde kadi. Allah ɓattina mo ka aljanna. O wiya Allah ɗum faala ya naadan ka aljanna. Tijata ko yurmeende maa nde sina neɗɗo malkisaaɗo. Allah inna firti, o inna mi firta, naadan. Allah wiya naata. O inna kono Allah mi tawa yo heewi. Allah inna yahu. No woodan ma sugu aduna on laabi 70. O wiya Allah, "A taskhar bi, a jalay lawoli?" Allah inna o on jalata. Ko ɗon Allah ni heblani ki jeyaaɓe. Yo Allah nana yooɗo ya Rabbana. Si ɗon ɗon gayni, o sintiri, o feƴƴini, jaɓɓoroɗaa musiba ko wiyetee ko muñal tan. Sabu Allah wi, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiri sabirin alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Allah wi, "Mi jarriboto on, ko mi jarriboto on le." O limti piiji ɓurɗi hittude ko wonki yewoto e muɗum ko kulaleeji hulugol e heegeeji e perdugol jawdi e ɗuytereede wonkinji. Si mi jarribike on ɗum ɗo, on muññike, o wi ko Allah jeyi, kaka Allah woni ko min mi ruttata. So on tigi wooli ɗum ɗon, wo Allah subhanahu wa ta'ala e walla e mo eɓɓito muñal makko ngal. Neene Ummu Salma radiyallahu anha wa ardaha, hadisa mo o maaki, o wiya maaki kala neɗɗo jarribaaɗo ɗuytoroyde wonki. O wi ko konngol ɗo, e hoore muñal, Allah lottinanay mo ko ɓuri moƴƴude ko o perdi ko. O wi ɓaa moodi makko feƴƴini, o nangi wullugal. Moodi an ñamminɗo Nelaaɗo on feƴƴini. Moodi an jaɓɓinoro Nelaaɗo on feƴƴini. O annditi konngol ngol, ɓeɗo maaki mo jarribaama ɗuytereede wonki. O wi, "Inna lillahi ma akhadha, wa lahu ma a'ta, wa kulla shay'in indahu ajalin musamma, aw bi ajalin musamma." O woli ngol ɗo, Allah lottinay mo ko ɓuri moƴƴude. O inni ɓaawo woli ngol, Allah lottinay mo ko ɓuri moƴƴude. Parce que Nelaaɗo jombuno mo si o maayi. Mo Nelaaɗo jombi, mo goɗɗo goo jombi, ɓe ko gootum. Kono a muññoto taw. As-sabru inda sadmatil ula. Al hadith fi Sahih Bukhari. Ko wiyetee muñal, ko ka piyande aranere nden. Kuli Sayyidina Ali wi, "Usikum bi arba'in, law darabtum ilayya abatil ibli, kunna laha ahla. La yarshuwanna ahadakum illa rabbah, wa la yakhafanna illa dhanbah, wa la yastahi ahadun minkum idha su'ila ma la ya'lam an yaqula la a'lam. Wa alaykum bis-sabri, as-sabru min al-iman bi manzilati ar-ra's min al-jasadi. Fa idha quti'a ar-ra'su dhahaba al-jasadu, wa kadhalika idha dhahaba as-sabru dhahaba al-iman." O wi wasi kon piiji nayi. Jogoroɗon ɗii ɗoo, wano puccu wondiri e yaadu mum non nden. Wota e gooto mon gollu gollal nde o yeddaa yiidugol e Allah. Wota e gooto mon kadi hulu so wonaa ko bonni ɗoo. Wota e gooto mon hirsu si lanndaama ko anndaa wi'ugol mi anndaa. O wi mi yamiri on muñal. Muñal ngal no jeyraa e gomɗinal ngal, wano hoore nden jeyraa e ɓanndu ndun ɗon. Eɗen anndi si hoore nden taƴaama, ɓanndu ndun yanay, ko wano non kadi muñal ngal yehi, aray iimaani on yehi, on tigi muññoo. Si o gaynii, prépara mo. Tew ndun kon no udditi, o moƴƴintina ko. Si gite no purtini, o watta ɗe. O waɗa ka hakkil makko ardinangol fure on tawo e ɗi ardinangol hoore muɗum. Ene no si goɗɗo maayi ko ardinangol hoore mum on nden ardinde, wonaa ko fure on hatonjini kon. Hino feƴƴi diwen yahi ka luutugol mo. Ɓe naɓi mo ka morgue. Adden ciseau. Adden fuuti e saabunde. Adden hottollo, kañum e parfum. Adden gant. Adden ndiyam wulɗam maa ɓuuɓuɗam ko yaasi on ndaarante. Ɓannen adden mokobaaɓe ɗiɗo maa tato. Ko wallito ma an lootugol. Ko ɓuri moƴƴude, si tawii mo wasiyinoo, yo wasiyeejo makko on lootu mo. Si naa ɗum, si ben makko no wuuri, ko ben makko ɓuri hanndude e lootugol mo. Si ko ɓiɗɗo makko, ko ɓiɗɗo makko ɓuri hanndude e lootugol mo. Si naa ɗum, ko ɓeyngu makko. Salafu salih woɗɗi wasiyinooɓe ɓeyngu mum e ɓeyngu mum lootu ɗum. Si ko alaa ko alaa e maa, ko ɓeyngu maa anndaa. Hakke ko fii ɓeyngu on ko mawni, mise njane ɓurɗe mawnude Allah piiɗe ka Qur'an, ko e sonnaaɓe ɓen Allah piiɗe. O wi'i, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna." Ɓeyngu maa ko concol maa, ko concol makko. A ɓortoto haa laaɓa, daroɗaa yeeso makko, wiyata a feeti. Kono ko jannguɗaa o, ko marɗaa o, sa ɓorti ka laaɓi ka ganngo, sa woli ɓe inna imaamu en feeti. Ko ɗum Allah piinga misa fiya faamu ko hombo woni o. O ɗon haani lootude fure o. Ekkitoɗen eltugol ɓiɓɓe meɗen ɓen, eltugol sonnaaɓe meɗen ɓen fii lootugol fureeɓe. Si tawi ko an adii, hara o dankoto ma no moƴƴiri. Si o ɓen non ari ka lootugol ma, maa ɓe wasiiɗaa ɓen, maa mokobaa ɓen, hara ko waawɓe hunde mum, wanaa ko yiwo fillete. Sabu nano maaki hadis, "Man satara musliman, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah." Mo surri julɗo, Allah surre ma aduna e laakara. Si ari ɗon jooni, honno hikki ɗon? Ndaaren ko honno ɓortirte. Conci ɗi o ɓorni ni, si no waawi ɓortaade, hayra ɗi bonaani, awla, itton ɗi. Si ɗi waawataa, ɓannon ciseau koy, seekon ɗi. Ittugol ɗi, tawa wallini wudere hoore makko o. Sabu dagotaako goɗɗo yi'a awra goɗɗo. Ko ni dagotaako ka gorko hellifaaɗo, worɓe ɗiɗo ɓe suddoo suddaare wootere, ko wano dagotaako sonnaaɓe ɗiɗo hellifaaɓe suddoo suddaare wootere. Si na aaden e moodi mum, aaden e ɓeyngu mum. Ko ɗum waɗi fewtugol qibla on bawla dagaaki. Ma hocci qibla on dagaaki. Fewtugol ka jama on no ɓe yi'a awra ma on kay no harmi. Ɓe wi si ɗi boneeji ɗo ɗiɗi hawtiti, ko fewtugol qibla on ɓuri hayfude bone e ɗi fewtugol jama on ɓe yi'a awra ma on. Ɗum holli jaka on ti ko yo suddo, awra makko on ndaaretaake. Iɗon feƴƴi, o imme, o ɓante gokku, mo ñoƴƴe reedu ɗum laabi tati. Ko kunni fii goɗɗum si no fokkitinoo yaltude, ɗe ɓeɓa no yaltira laaɓa pos. Te ɗum ɗon yaltuɗon yaa jooni yaran no kali, o hasine, yaltoya ka conci, ɓe wi'e, "He kaari sonjike." Hay ko men surrayno mo moddinde conci ɗin, tawa ko kippoɓe wonno waawaali kippude. Neɗɗo no yurmi. Wallahi, mayde no muusi kadi. Ko woni sha'ir on yimi, o wi, "Ma ra'aytu al-mawta yasbiqu al-mawta shay'a, naghasa al-mawtu zal ghina wal faqir." E filla goyni, "Ma ra'aytu al-mawta yasbiqu al-mawta shay'a, sabaqa al-mawtu zal ghina wal faqir." O wi, "Kawe mayde, alaa ko waawata aditaade mayde. Mayde ɓeeɓine, patron ɓeeɓine, miskina. Ko marɗaa o, si mayde ngari, wallahi a yaha." Ko ɗum waɗi hadis, soto ko Musnad Imam Ahmad. Wonde si tawi on tigi mayde nden hewti, malakal mawtu ɗi jinda e dambugal gooto ɓe laabi 10 e nden ñallal ngal. Kono ñande lajal ngal hewti, malakal mawtu aray. Hewtude dambugal hiwrogol ma, kaydi ndin ara. Donc dalil wonde malakal mawtu tigi anndaa saa'i mo maayata o, ko honno goɗɗo goo anndita leere maayata. Ɗum ko gunndoo non en. Kono wayi fii tan ngal Qur'aana wi, "Akadu an ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a, fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha." A pewni suuɗa fii ay ɗalgal ngal. Fii yo mi yoɓu kala wonki e golli. Wata sakko ma fii maggal on mo gomɗinaade ngal daroto. Si kaydi ndin ngarii wonde o hewti, malakal mawtu ƴettata wonkin kin. Wonkin kin tawa e malakal mawtu ɓe yewta e leere gooto si o maaya. Tawa wonkin kin tigi faalaaka yawte. Wonkin kin wi'a malakal mawt, "Miɗo faalaa ya okkan hitaande mi golla." Malakal mawtu wi'a, "Ɗii duuɓi feƴƴunooɗi fof an a gollaani. Mi maraaka mi ittani hitaande." Wi'a malakal mawt, "Miɗo faalaa ya okkan lebbi 6." Malakal mawt wi'a, "Ɗii lebbi feƴƴunooɗi fof a gollaani, maraaka mi itta." Yarno haa malakal mawt, wonki wi'a malakal mawt, "To faalaa ya okkaran ndiyam mi yara, ɗum si ɓayno ɗonɗe." Malakal mawt wi'a, "Hay foofango mi maranaama." On tuma may jeyɓe ɓen no naata, no yalta, mo kala no maakodi hoore muɗum, sanse docteur waɗen ɗum, Allah tippina aya on ɗo, "Nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun." Ko min ɓuri oɗo ɓattaade hannde, kono noon suɓaaki hannde o yehi. Ko ɗum si Annabi Iisa alayhi salam, o piyani en misal e aduna, yo ɗuytito e aduna. O wi ñande ko hayni sonnaajo laɓaaɗo formo daneejo no yaha. O wi yo yewtire ɓaawo makko, o yaha o waajoo mo. E nder ko yahata kon, o hewti balɗe mootelen kiikiiɗe. Sonnaajo on wi yo yeƴƴito ndaara ko woni arde. Yeƴƴitagol makko, o fondi e Annabi Iisa. Tawi ñiiƴe dowdooje ɗen no saafi yari ka ley ga, ñiiƴe leyleeje ɗen no saafi yari ka tiinde. Annabi Iisa wi, "E an fii ma ŋalɗinii lan, a huccii, hiɗa labaa, a fewtitii, hiɗa wayi wa jinnawi." Debbo wi, "Nani ko mbo woni mi min?" O wi, "O'oye." O wi, "Ko min woni aduna. Sey ka jokkataa, yangoɗaa, piiraa fii mum, sikkaa ko kelɗi wonɗaa piide fii mum. Ko tuma nangoyɗaa ma nangu ma, anndaa nangii meere ma, meere nangii ma." Ko tuma malakal mawtu aran ma, tawa waɗɗa jaago fus. Ko Nelaaɗo maaki, "Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah mithla janahi ba'uda ma saqa minha kafirun sharbata ma." Si tawno o aduna no peesino ka Allah ɓuri gabato sonsoliwil, keefeero yarata ɗo surɓande ndiyam. On wonde piirɗe fii mum. Malakal mawt sorta ɗum. Gaynugol jama o wulla, Alhaji en feƴƴini. Feƴƴini no wulleede. Malakal mawtu fewtitee. Ndaara ɓe wonɓe wullude. Lanndoo gooto bee gooto. No hadis o arɗo ka Musnad Imam Ahmad. O inna ene, mi tooñu o. Ene mi ɗuytu balɗe o. Ko arsike makko mi sakki. Kaa ko mi yamiraaka mi waɗi. Ko wallaahi mi woondirii Nulɗo lan on. Mi arnay on gooto gooto. Wonaa ɗum ɗoo fewndoɗon taw heɓuɗo jooɗe e wullugol ɗoo ɗen. Malakal mawtu imma o wata. Préparé nde, wallahi. Nelaaɗo maaki, "Ma minkum illa sayukallimuhu rabbuhu yawmal qiyamah, wa laysa baynahu wa baynahu tarjumani, fa yanzuru ayman minhu wa la yara illa ma qaddam, fa yanzuru aysara minhu wa la yara illa ma qaddam, fa yanzuru amamahu wa la yara illa an-nara, fattaqun nara walaw bi shiqqi tamra." Timmi adde ka morgue. Ka hewti ka morgue ɗon non jooni, honɗum ɗum? Aren non jooni ittugol conci. No wirɗen ɗon. Si ɗo waata iwande hoore majji, ƴetten ciseau on, itten. Imminen mo non joɗɗinen, ñoƴƴen laabi tati. Ko ko yatteno ɗaa si yatti, pasen koyɗe ɗen seeɗa. Si ko rakkol jogiɗen, naɓiren ley hakkunde koppi ɗin e uddu ndun, awra makko on ton, laɓɓinen haa laaɓa. Si naa rakol, naɓen junngo ngon, kono en ndaarataa, laɓɓinnen mo haa laaɓa. Si ɗon gayni, si a faalaa lootude mo to fuuti e saako nde haa laaɓa pos, aren non ka hasingol mo. Honno gerten? Salligen mo, salligi mo salligotonoo fii juulugol ngol. Si naa ɗum, karamokooɓe goo wi'i, o wuyɓetaake, o uskiretaake. Kono Cheikh Fawzan, hafidahullah, o wi'i a wuyɓay mo, a uskiray mo. Kono gerete, o ina a ɓuɓɓinay kollum maa kun, foppaɗa honduko kon, foppaɗa kadi kine ɗen ko ɗon, ɓeydo gerete, parce que mo waawataa tuttude ndiyan ɗan yaltina ɗan. Sa gaynii mo, lootaa. Lootaa hoore nden laabi tati. Lootaa ngu junngo laabi tati. Lootaa alluwal yeesowal ngal ɗoo laabi tati. Waawa so hippay mo seeɗa, looton alluwal ɓaawowal ngal laabi tati. Si ɗon gaynii, ajjinon mo kadi. Looton ngal alluwal ɗoo laabi tati. Si ɗon kadi gaynii, waawa so hippay mo kadi, looton alluwal ɓaawowal ngal laabi tati. Si ɗon gaynii, looton koyngal ngal ñaamal ngal laabi tati, nanal ngal laabi tati, après salligon mo non teppe ɗe no woowiri non ɗen. Si ɗon gaynii, addon sarbeeji pompon ndiyan ɗan haa yoora. Ko ɗoo senndindiri lootugol forongo e lootagol lonngal ngal. Ka lonngal ko accugol ndiyan ɗan ɓeeɓa ɓuri moƴƴude e ɗii fittorgol sarbeeji on ka lonngal. Si ɗon gaynii, si ko sonnaajo o sancane, o mooree morɗi tati. Ngola ka senngo ñaamo, yaara ɓaawo, ngola nano, ngola ka tummbo hoore. Si ko gorko mawɗo o sancane waade nden haa moƴƴa. Si ɗon gaynii, o adde hay no nii nii, ko ɓokkun kunniiɗen. Sa faala waɗa e ɓokkun ngootun, juutinaa kun. A taarondira e kun ɗen. Sa faala waɗa tatoy, ɗoo gootun, ɗoo gootun, ɗoo gootun. Si ɗon gaynii, addaa non kasange on, meeter si ko gorko, sa faala waɗa e meeter 3. Gorko o, debbo o, no sella 3, sella 5, no sella 7. Jooni non walliniraa nii ɗen kasange on. Ƴettaa meeter ɗimmo on, wallinaa ɗon. Ƴettaa meeter tammo on, wallinaa ɗon. Si ko sonnaajo ko jowi arɗa, a faala ƴetta e oya meeter nayaɓo, taaraa mo hoore nden. Oya meeter jowaɓo, haddaa mo federe, tekkinaa. Fii ko worɓe jananɓe woni mo ƴettude. Si ɗon gaynii, ko honno non, hatonjinaa e ñowgol, ƴettugol mo, wallina ka kasange ni, hara gaa no juutiti, gaa no juutiti. So o waalike ɗon, ƴetta senngo makko nano ngon kasange ngen, raapiraa nii ɗen. Ƴetta ngo senngo ɗo, wallina e hoore ka sanngoto ɗon haa moƴƴa. Si ɗo gayni, ƴetta ndiyam daga hikkiiɗe ɗon, raɓɓira ni ɗe haa moƴƴa. Si ɗo gayni, watta ngo senngo ɗo kadi haa moƴƴa. Ƴetta tammere nde watta non, ƴetta sallu sen wattira non, haɓɓa ɗo ɗen. Haɓɓoya tumbo ɗo. Si ɗon gayni, uddita yeeso ngon. Ɓe ara ɓe ndaara mo. Si ko mboodi makko maa ɓeyngu makko, si ko ɓeyngu makko sella kara o lunno mo ka hakkunde gite ɗo, ka tiinde o lunno mo. Annda ko mboodi makko ni o ɗo yehi, kam kadi o toɓoyee ɗo. Ɓiɓɓe ara ndaara duwano. Si ɗon gayni, haɓɓee ɗo, haɓɓee ɗon ɗen. O yaltine ka juuloygol jooni. Ko ɓuri moƴƴude e juulugol mo, si o wasiyii, awa, si a ɓiɗɗo makko reedu on ɓuri moƴƴude e juulugol mo. Sabu Nulaaɗo maaki, o jeyaa e maande maleede wonde goɗɗo ko ɓiɗɗo moƴƴuɗo, si mo tawi mo duwanaade mawɓe makko ɓen ɓaawo feƴƴinde. Sabu Nulaaɗo maaki, "Aw waladun salihun yad'u lahu." Ma mari ɓiɗɗo moƴƴo mo duwanoo. Jaka ɓiɗɗo mo duwantaako mawɗo mo, jeyaaka e ɓiɓɓe moƴƴuɓe ɓen goyi. On tigi wakkilo ɗum ɗo. Woni salafu salih, duwaniiɗo karamoko muuɗum duuɓi 40. O seeraani mo duwanade karamoko makko. An non ben ma, accitiriiɓe ni ɓen. Si ɗon juulaama, e ari juulgol no sella ka habbiree nayi, no sella ka waɗen jowi, no sella ka waɗen jeeɗiɗi, no sella ka naɓen haa jeenayi. Chaque habbiraango, ka ɓeydugol duwanoɗen fure on. Si en ɓeydi, duwanoɗen fure on. Si en ɓeydi, duwanoɗen fure on. Si hatonjini. Hatonjini e yooɓineede. Hiɗon gayni, no sella ka jama wona yeeso naɓugol mo, no sella ka jama wona ɓaawo naɓugol mo, no sella ka ɓoniral nano wona ñaamo. Kono ko ɓe rondo fure on, wonaa yo ɓe jogo mo ley. No jeyaa e sunna on kadi, yaccagol. Fure on koye gundine. Kono maaki asri'ul janaza. Gundide, dogide e fure on. Ko yo dogide e muɗum. Wonaa yo ñeege. Si ɗon gayni, o adde ka gaburu. Ko ɓuri moƴƴude e ukka ko gaburu, ko mo yottaaki e ɓeyngu mum jemma feƴƴuɗo on. Sabu hadis arɗo selluɗo. Nde ɓiɗɗo Nelaaɗo on feƴƴinnoo ɗum ko ɓeyngu Usmaan bun Affaan. Nelaaɗo ɗon ɓe ukkanooki. Usmaan ɗon ɓe ukkanooki. Ɓe lanndii ko hombo e mo woni yottanooki e ɓeyngu mum hanki. Sahaaba go wii ko min, woowa tippo. Kono enen yettani ka rewol ngol tato, ka gorol ngol jeeɗiɗo, adi en accii binndi. Ko sonjawde waɗde, kono geren janngen, porto anglais inni, "Idle brains the devil workshop." Wo nganndi na ɗoɗa ko atelier jinna, kay ɗa ono meɗa koye ɗi jani. Haray ko haani ɗon, ko mo lootaaki lonngal tippo. E wallina mo. Fure on ene woti wallingol ɗo, ƴettira ni wallina no sella. Kono ko ɓuri moƴƴude sunna on, ko naadirgol mo ka focconde. Naadira mo ka focconde, ni ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si nani ko debbo o, gorko o, ko yo anne ka gimbal. O nawi si ko debbo, yo waɗe ɓaawo, si ko gorko yo ɓandu. Ɓe inna si ko debbo, yo ɓanne ɓaawo fii yo hippo. Hippagol wonaa mbalndi yimɓe aljanna. Ene maaki mo to hippo, hippagol ko mbalndi yimɓe yiite jahannama. Holli ko ɓanne ton, si ɗon gayni, o ombite. Si ombitaama, o du'ane. Du'a arɗon ɗon, nene maaki hadis, "Istaghfiru li akhikum fa innahu al-an yus'al." Aw fas'alu lahu tathbita. Aw kama qala Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Aɗa maaki insine siɗɗo moɗon on, on lantide jooni, e fille goyni, torane mo tabintinaneede, parce que on lantidete jooni. On tabintinaneede, karmo ko ɓen ndaari tawi, ko yaadi e ngol konngol, ko wiigol, "Allahumma thabbit mantiqahu inda al-mas'ala." Ko on faalaa ɗon ɗen, wonaa janngugol Qur'aana, wonaa fus. Kadi konngol ngol wonaa riba to ɓeru, ko ngelooba hirsetee, beru ko nagge wittetee. Ko mi faami e won konngol ɗon, ko Abdullahi bun Unais yeetino, ɓayno maaki, oo ɗoo toranee mo yaafuye, siɗɗo makko si maayi, sottugol mooɗon, o nana hito sowto paɗe mooɗon ɗen ko yahata kon, o nana hito sowto malaykaaɓe ɓen ko arta kon. Après mo nayi si jooni min so surrira ñande mi maayi, wone takko an seeɗa, birgo mbeleema wuttete, fii yo mi ittu wulaa mooɗon, parce que en yilta hannde kadi. Konngol Abdoulaye ibn Unais. Kono ɓuri jitti waɗi won ko hadith, wonde ko honɗum? Hare ko woni ngal ɗo birgo mbeleema wuttete, ko mi faami hadith o, wallahu a'lam. Ɗum ɗo kadi hadith o, ɓeyna kafa bil mawti wa'iza. Wona hadith, bi ittifaqi ahlun nuqat. Fottande yimɓe hadith ɓe fof, wonde ko gollo wona hadith. Si ɗon feƴƴi, en doolike mon ɗon, honto woni problème on jooni? Ko ka defugol, e ka artugol ka cuuɗi, e ko honno gerdete, ko ɗo wonde garde. Aqulu qawli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. Yetti Allah haanaɗo yetteede, neemi nden o neema. En donike Nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En ngarti kadi piiji sincaaɗi ɗin. No jeyaa e ko sincaa eggingol fureeji ɗin. Dagotaaka fure eggine sina maslahaaji tati. Go'o, hara ka o maayi ɗon, ɗon surretaake fure ko sunnete. Waɗɗike julɓe ɓen non yo ɓe eggin fure o, ɓe ɗaɓɓa ka julɓe ɓen o juure. Ɗiɗi, maa ka o maayi ɗon ɗen, ɗum an toon na, ɓe maraa njoddi ko ɓe yoɓira gaburu ɗon ko ko yoɓetee. Fami makko heɓoyta mbuuɗi ɗin. Ɗon waɗɗike julɓe ɓen yo ɓe cotisu ɓe eggina ɓe ɗaɓɓa ka yoɓetaake ɗon ɗen. Maa tati ka o maayi ɗon ɗen, hara hay gooto alaa juuloowo ɗum, julɗo hay gooto alaa ɗon. Waɗɗike ɗon ko yo eggine. Sina ɗum fure on ka ko maayi ɗon ko ɗon haanaa surreede. Hiɗon feƴƴi no jeyaa e bidiya yonani waɗeede. Honɗum? Defugol ñande faatunde nden. Welaa non wowlude. Kono ko ɓe le woloye. Sahaaba en wi'i, menen meɗen konti defugol ñande faatunde e yawgol surra ruttoo ka joomiraaɓe mayra ɗon jooɗoo ɗon haa ñaama. Meɗen konti ɗum ɗoo wa wulluɗo faatunde bakkaatu. Deftere ɗo en janɗa yahe ɗo yiyon. Ɓe ɓeynani deftere nden, bidiya sincaadi ka hiwrondiral faatun leydi. No jeyaa ko sincaa ɗon ɗen, hoppugol ñalaaɗe fottoyde, en fottoye Fuuta e dimanche, ɓe Liberiya, ɓe wa Liberiya, ɓe Konakiri, ɓe Konakiri, ɓe Maamu, ɓe wa Maamu, yo en fotto en Laɓe, hiwrondiren faatunde nden ka misal. Ɗum ɗon dagaaki few. Mo maayi, ko sey ka fotta o ɗon yonde ɗo, e naa yo toɗɗa ñalaande. Toɗɗugol ñalaande ka fotte e fiwndal ko bid'a munkar. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka majlis maɓɓe ɓe wonduno, ɓe jooɗike sahaaba ɓe ara no humpita ɓe. Sahaaba gooto ɗon no, no marno ɓikkon ko ƴawayno hoore makko. Ñande goo ko yani ɗon, daga daande heli, ko maayoyi. Ni mbiya ɓe yiyaali mo, ɓe mballa, ɓe maaki, mi yiyaali kaalijo. Ɓe mbi, oya ɓiɗɗo makko o maayi, ko ɗum waɗi o ara. Tuma o ari ka o woni so, o wi si o ari, o andi ɓiɗɗo makko on suno, ko ɗum waɗi o ara. Nana ma kano mayni hiwroɗen mo. En fottay ka fana mo, waɗi hiwroɗen mo. Nana ma kano ɗum ɗo. Ma en waɗay faɓɓi janngo ka on ɗum. Nana ɗo accino ha ñande ɓe yiidi. Ɓe wi ɓiɗɗo ma on kori janngo, o wi Nelaaɗo o feƴƴini. Ko ɗum waɗi mbiyaami si mi yehi toon suno o arta e yam. O wiya timi lanɗo ma. Torno gomma Allah, o dakkimite ka aduna ga lonto on ɓiɗɗo. E muññagol haa ñande yawmal qiyama, on ɓiɗɗo ma udditane dambugal aljanna ngal naata, ko honɗum ɓuran ma? O wi Nelaaɗo mi ƴetti dambugal aljanna ngal udditana ton ɗen. Nelaaɗo maaki huwa laka. O wonanii ma. Ɓe no sahaabaaɓe mayɓe. O sonnaajo mo ɓiɗɗo mum feƴƴinno, o nuli e Nelaaɗo. Ɓe maaki yaw wi'aamo, yo wi'u, "Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kulla shay'in indahu bi ajalin musamma." O yeeto mo ɗum yo muñño. O yaali fodde yahi ngurooje. Ko wattango yili ɗum ɗo. Ko haani ko neldugol mayraaɗo on. Wonaa yo defu o ñammina. Kadi wattane yiila. Wonaa yo on yaw kadi ñaamon ka fureeji ɗi won ɗon ɗen, ka mayraaɗo won ɗon ɗen. Mo ñaami ñiiri e teewu, watti ji, watti werde, hakkunde mon Allah, oo ɗoo wullay faatunde, mo haani ko conscience ɓannante. Ara woni. Si ɗum noon feƴƴii jooni, haray ko ɗum hikki ɗoo kadi, haray neɗɗo on e mo acci ko wiyetee kon piiji. Ko ɓe o ronde, ndaare ɗon jooni ko honɗum o acci. Go'o, ndaare nde si mo wasiyii. Ndaare konngol wasiyee ngol. Ndaare ko wasiyii kon. Ndaare ko wasiyanii kon fii mum. Ndaare mo wasiyoo e muuɗum. Ndaare ko hombo wasiyanii. Ɗe tugaale ɗon jowi ndaare. Te mo wasiyii ɓiɗɗo makko goo yo heɓu ko haanno ronde, dagotaako si hara ko marnooɗo ella, ko noon ɗo jukkuɗo. Kono e raarde ɗin détail, mo faala yaha jannga miiras o. Si ɗum feƴƴii, on hikki ɗo kadi no jooni, hakke yoɓitiiɗo e jawdi ndin. Al huququl mutaalliqa bit tarika. Ɗi hakke yoɓitiiɗi e jawdi accaandi ndin. Goo yo ndaare e bappa ma baaba, ɓe ñoolino zakka, itte. Kaari marno ɓe fodunoo goɗɗum, itte. Ɗin piiji. Kono min mi anndaa tawaaka ɗum haalde ka goɗɗo maa wiya karamokoojo ko patronjo, o inna itten zakka si ko nde wootere, e anndaa si baaba ittino zakka. Ko mawɓe ɗum sende. Itte ɗo kadi dépense ko heblanoo fure on, gila ko o lootira, oto ko o naɓira, kasan ko yoɓa ko ngaɓuru o jasa, itte e jawdi ndin. Hiɗon feƴƴi adde on adduyunul mutaalliqa bit tarika, ñamaande yowitiinde e jawdi ndin. Ko non, hare mo ƴettuno oto makko tolni fii ñawlagol goɗɗo. Anndi nin oto ko ronteɗo, ko ene mo yowi ñamaande no yowi e hoore ndin jawdi accaani ɗon ɗon. Ɗum kadi tolnitee taw, ɗum kadi hettitee. Hiɗon kayni adde adduyunul mursala. Ñamaande wellitaaɗe, hara ko jawdi nafi fof, so ene ñawlana 1 million, ñawli 1 million. Ɗum kadi itte. Si ɗon kadi ndaari, ndaare ɗo ko wasii ɗo, ko tataɓal jawdi ni o wasii, ene ɗuuɗi, hi jaɓee, parce que Allah no yiɗani mo, no yaɓiri yo on tigi, ma yo yooɓo ko moƴƴi. Kono si on tigi on tiga maayata, o tawi ko fenno hokkata, mi hokki fii juulere million 10, mi hokki fii kadi million 20. Islam o yo jaɓata, ko jaɓantaake, parce que no hokkitirde ko jeyaa. Si ɗon feƴƴi, honɗum? Ndaare ɗon ronateeri ndin. Après ɗon, si ɗon gaynaama, ndaare ɗon ɓee ronooɓe, yo ɓe adde, ko homɓe haani ronde ndi jawdi? Ndaare jeyraaɓe ɓen ka dambe, annasab, ɓen ɓanne. Si ɓen ɗon feƴƴi, ndaare ɓe o kafi ɓen sabu desal, annikah, ɓen ɗon banne. Si ɗon feƴƴi, ndaare alwalaa, ɓe o rinɗini ɓen, ɓen ɗon banne. Si ɗon gayni, ndaare, jooni ɓe aruɓe ɗo, no woni ko sakkotooɓe, kala ko sakkotooɓe, hii, no woni ko sakkotooɓe. Jooni kon, ndaaren piiji tati, si ɗi alaa e maɓɓe, wooden fii donde. Waruɗo, mo wari, mo haani warude, mo haani ronde, o rontaama. O waruno, o maaya hoore mum, na o wari o. Parce que man, ɓay ɗo ko inni, "Man istajala an shay'in qabla awanihi, uqiba bi hirmanihi." Mo hawjiri huunde, ko adii nde hewteede, yo lettire ɗaweede nden huunde. Mo wari, mo haani ronde, fii yo heɓti jawdi ndin, hari harmi ka o rondi jawdi ɗon ndin. Si ɗum feƴƴi, ndaare ar-riq, si ko jeyaaɗo. Jeyaaɗo ronata, kanko tigi ko jawdi. O ko yette ɓanni on ɗo yo itte, on ɗo mo ronata, on ɗo wallini ɗo. Si ɗum feƴƴi, on ɗum ndaare kadi ikhtilafu din. Te diinaji maɓɓe ɗin no seedi. Islam on ko yamiri en ko en jombu ahlul kitab. Wona jombu e gefeero moyi. Kono hay ka ƴamugol juɓɓe mbuy no faljude kadi koye e masala no min mi faamiri noon. Buy yayna ustade miɗo faala yo walla mi jomba ɗo jiwo, hara ko jon diina hunjide Qur'an e hadis. Ko andi dena ɗum o ɗaɓɓude, yinnu mo tun hi ella lam no mari. Kono ko mo mara yitere de. Ana mi na wala yitere ella la ustad. Wallahi alhamdulillah. Goɗɗo o kadi no woodi. Andi ɗaɓɓude kam o ɗaɓɓude. Jooni noon nani ko maa kadi mo daɓɓutu, jon jawdi ndin, jon ŋari kin, jon dambe ɗen, jon diina kan, ko sakkitude diina kan, fii wota heɓo. Woni ko jon diina kan ɓuri moƴƴude suɓo on ɗon. An kadi si a yiɗa ɗaɓɓugol, iwri ley yaara no yaarte ɗon. Wota iwru ka plafond, yeɗɗo yaara heddi diina kan a anndaa. Parce que ko fii diina kan faalɗaa, hay so on tigi mara koyngal, ko diina kan ko hunjiiɗo. Jogiiɗo diina mi faalaa. Ɓe inni en ɗo jiwo mara koyngal. Ko a jaɓo parce que ko diina kan faalɗaa ka. Biro Abu Hanifa e wona noon maama soro makko okkitirɗo biro makko ka ben makko. O yaɓa ɓe ka faala o yii mi jaɓi. Si ɗon gayni, yahe noon jooni. Ɓee ɗo, ɓe seedaa e diina. Wonaa worɓe na jeyaaɗo. Kono ɓe no ɗuuɗi worɓe e rewɓe. Ndaare gomɓe noon. Ndaare worɓe e rewɓe no anndi. Ndaare worɓe ɓe ko ɓe 15 haani ronude. Al ab, baaba o, on ɗon ronay. Ɓiɗɗo on, on ɗon ronay. Ko woɗɗi wo non, taaniraawo ko woɗɗi wo, o ronay. Si ɗon feƴƴi, ma, al ibnu ɓiɗɗo o ronay, ibnul ibnu, ɓiɗɗo ɓiɗɗo o ronay, ko juuti wo, al abu, baaba o ronay, abul abu, baaba soro on, ɗon kadi ko muuti wo, on kadi o ronay. Si ɗon kadi feƴƴi, ndaare koto on ka neene gooto, baaba gooto, maa koto on ka baaba gooto, oo ɗoo ronay. Ko wonno bappa on, neene gooto, baaba gooto on ronay, maa bappa on, honɗum mo baaba gooto ronay. Ko wonno ɓiɗɗo bappa, neene gooto, baaba gooto o ronay, ko wonno ɓiɗɗo bappa, baaba gooto ronay, kono ɓiɗɗo bappa, neene gooto tun tawaaka. Ko wonno kadi bappa, neene gooto tun tawaaka. Ko wonno kadi moodi makko o ronay. Ko wonno kadi renndinɗo on o ronay. Si ɗon feƴƴi, jeyi kadi sonnaaɓe ko ɓe njelo, ko ɓe njeeɗɗo ɓen no kadi ɓanne. Ɓiɗɗo jiwo on o ronay. Ɓiɗɗo jiwo kono ko ɓiɗɗo ma gorko on heɓi mo, on kadi ronay ko muuti wo. Kono kadi neene on ronay. Patiraaɓe ɓen ɗiɗo ɓe ronay. Ko wan non banndiraawo on wellita ɗon, banndiraawo neene gooto, ben gooto o ronay, maa banndiraawo ben gooto to ronay. Ko wan non sonnaajo on kadi o ronay. Jombaaɗo on. Ko wan non kadi kanko sonnaajo rinɗinɗo on, on kadi o ronay kanko mayɗo. So tawi kanko rinɗinɗo makko, jeyaaɗo makko. Ɗum ɗo ko résumé seeɗa e nder khutubaaji meɗen ɗin. Ɗum waawata wonde e nder khutuba ɗo ko mi wasiyotoo on, janngen, janngen, ko ɗum ittata ɗe majjereeji. No woni piiji ko a waawataa wowlude, parce que tawi ko an tun anndi, yeddooɓe ɗuuɗay, ko si ɓuy anndi, yeddetaake. Ko ɗum keren janngen. Alaa ko laɓa hewti ganndal. No shaa'ir o wii non. Shaa'ir o wii, wo ganndal no ɓuri conci. O inni, "Ma ajmalu dini wa dunya idha ijtama'a, wa ma aqbahu al-kufru wal iflasu bir rajuli." Alaa ko laɓa hewti si ganndal e diina hawtiti e sagata. Alaa ko kaani hewti si majjere, anngal ganndal e kayfarankaaku e tampere kadi hawtiti e sagata. Ɗum no kaani. "Laysa al-jamilu bi athwabin tuzayyinuna, innama al-jamalu jamalul ilmi wal adabi." Annde jeyaaka e ŋari conci ɗi wonde cuɗorɗi ɗin parorɗi, ko wiyetee ŋari ko ŋari ganndal e needi. Ceerno Samba Bamba inni jannge wota on foddu mo fodi nimsay, sabu nimse ko ɓaawo waɗirta ɗatal. Ko hadiseeje 436 ari fii ɓural ganndal. Ɗum ɗo fanndaa. Ari ko mi wasiyoto ko en janngo to kala subhanahu wa ta'ala nawnuɓe ɓen yo Allah sellin ɓe ya rabbal alamin. Feƴƴinɓe yo Allah yaafo ɓe. Maaɓe ɓe yo Allah ittu maaɓe maɓɓe. Yo Allah mawɓe en ni ka aljanna yawmal qiyama. Yo Allah waɗe ka jama o sikki en ɗon ñande yawmal qiyama. Yo Allah waɗe ka jama o sikki en ka moƴƴuɓe ɗon ñande yawmal qiyama. Yo Allah surru en ka hoore leydi, surru en ka nder leydi, surru en ñande weƴƴita darɗe yeeso Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Qumu ila salati yarhamukumullah.